Comme vous le constatez, nous sommes à l'hôpital régional de Nioro. Hey, qui a gagné? Petit. Viens aller vite. Musidɓe, o neene boobo ko ɓe itti mo ɗon ka saare, finalement nous sommes arrivés à l'hôpital. Eh, passe ici. Donc nous sommes aux urgences. Viens, viens, les mecs. Mo ga ɗi waɗde premiers soins ji ɗi. Nous déjà nous sommes là. So min yiitaali taw mawɓe makko ɓe, min anndaa honto ɗum tigi tigi on o laaɓaali, min anndaa tigi tigi on si ko bale woni, si ko dale, si ko bale. Woni haala ka hari alaa yaltude moƴƴa. Donc mi waɗiimo ka urgence, docteur min yiitaade makko. Donc l'ONG va prendre les frais. Inchallah. Ndaaren si walliniray, si tawi woni émission mo yeññinaama, ndaaren si yiɗe famille makko. Je suis avec la petite. O yiɗo ko min waawi wallugol mo woo, qui va rester avec elle. Si minen hari ko e hoore golle men woni, si min hakkiti ɗum ɗo, min occupé kadi e oɗo. Donc jooni noon l'enfant est là, la maman est couchée ici. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut laisser avec la maman, ƴetta bo nenejo on accira ga hombo. Éclatant sa addi ga huɗo, wawon ko takko nawɗo. Jooni noon min anndaa ko on to koye makko woni, min anndaa ko musidɓe makko ɓe woni. Kono tuma min addimo ka laptan, ɓay tawi min alaa feere, min accira mo toon. Min addimo ka laptan. Ablaye! Ablaye! On va appeler le maire de Balé. Appelle le maire de Balé. Ah oui, c'est pas lui. May nodda imam o. A nani kende debbo o nodda woni toon. Ndaar si debbo o nodda, on va prendre les frais de la dame. Wonde ko on ara. On jaaraama. Ii. Habbo lamɗo ɗo ɗum. Walla e yara mi ndaara hen si ɓe woni. Ɓe waawa yettude famille ko yam. Assalamu aleykum. No hay fii? Jali de. Ɓay koy ko ɓen toon fof no e jam. Baaba o yaafanto men nde min ni. Haray ko min Mariam Touré. Je suis en train de la filmer. Meɗen ngari ka laptan ɗo, meɗen ƴetti, meɗen yiiti ɗo neene boobo ka travaux ka Madi Tignano to. Mo wallina ka laawol. O fettay min anndaa no mawɓe makko ɓen. Min anndaali mawɓe makko ɓen, wo ko ɓe woni noon mo haa hokka mo inni wo ko mo bale, ko mo bale. Jooni noon mbayla anndi ɗen anndindiri to, min mi noddo, min addi mo déjà ka laptan. Kono lan joyti ɗo boobo makko o, mbay mi waata accitire mo ni ka laptan. Min anndaa ko woni musidɓe makko ɓen. Hari mi faala, si tawi woni no newi, e si tawi woni o waaway men imminande délégation ton nde, ɓe ara ɓe tawa ɓen ka laptan, ɓe ndaara si ɓe annda ko honto e ka meɗen bale to. A, menen ka laptan mawɗo ni ba. Awa, awa, hollini ka jaami, awa. Neene boobo on. Na boobo on goy mi hocci ko neene boobo on tigi wallina, wo ko chauffeur jo addi mo an ka laawol ɗaade. Wallini mo ɗon. Neene boobo on noon min ngari min tawi mo waali ɗon. Mo alaa e haalde, o alaa waawde fuy. Haray noon min addi mo ka laptan. E min ɗen ƴetti noon boobo makko ɓe ɗen fof ɓe ɗen ka laptan goyni kamɓe ɓe wallini mo ka urgence. Min lan ka yaasi ɗo ɗe. Awa, ka laptan mawɗo nani baaba? Awa, no hay fi toon? Onon ti on sento. Awa, baaba, albarka, yo Allah yoɓu on nani. Hara meɗen ka laptan mawɗo ni jooni neene boobo no wona accident o waɗi goy. Ko chauffeur yo jippini mo ɗon. Donc o waali ɗon e ngen naange ɗon, o waali ɗon, te tigi mo sella. Min anndaa ko musata mo, sella woni ko few ɓay wala waawde haala. Donc min ƴetti mo noon, min addi mo ka laptaan. Jooni aray baaba meɗen habbi on ka laptaan mawɗo ga. Mi granti ma mum. Mi granti ma. Arde daare. Docteur, vous allez bien? Aidez-moi. Ablaye, viens. Hala, mi noddi ɓe bale ɓe mbe arti. Mi noddi imam, sanaɓe e sonna o gogo. Hey, voilà, laisse ça, ça va. Kono. Laisse ça d'abord, sodono en ɗage. E biscuit bobo ñaama ɗum ɗon. E ndiyam. Waɗ ɗum ɗon, accitu ɗum ɗon taw. C'est bon? Salam, waɗu ko min numa kon tawo. Oui, madame, vous allez bien? Et ta sœur? Qui est couchée ici? Ye? Min hini ke imamu maɓɓe ka jamiu, holti ɓen ton joni senan kanati. Imamu? Ɓen ton moko ba ɓen ton ɓe ndaara. Mi wata accude mo ka laptaan mo ka laptaan. O ko mo bale. Ko bale ma dale. En tout cas, tout rien n'est clair. O weɓanta e ngaa goɗɗo. Non, qui va rester ici en blanc? Andi ɗo, c'est une femme qui doit être auprès d'elle. Parce que si elle a des besoins à faire, c'est pas un homme. Miɗo wallini golle ni ka suudu men. Wa aleykum salam. Les gens de Bale, certainement quelqu'un va reconnaître l'enfant. Ndaaron ko ɓiɗɗo on woni, ndaaron si on anndite famille makko, ngaron ka hôpital. Ma ɗum ɗon nan ka 629 88 43 80. Min annda ko honto e ɓen woni min ka meɗen toon o jeeya. Sabu na o acte ɗo, ɗum ɗo wonaa ko duwani, wonaa ko haani few. A chauffeur jo, addu, si tawi woni ko no woniri, wota addu goɗɗo joɗɗinaa mo e laawol. Accidiraa mo ni tun, a anndaa honto o iwri, honto o yaata. A anndaa ko, c'est-à-dire, si goɗɗo noon aron ƴetti o boom makko yaade, min ɗum ɗum ɓe laafi wallahi. Ye. Enen kadi ɓeynguureeji ɗi, si woni en heɓii nawɗo, woten accitir nawɓe men ɓe ni ɓe yaha kamɓe tun. Si en anndaa konto kadi oɗon ene boobo iwi, en anndaa konto woni yaade. Jooni o boom makko hono ɗum. Yaade ka. Yaade suudu. Jarama. Alhamdulillah. On jarama. Jam. Ma accitu to avali. Grave, oui. Ah, dabbito mi yaade. Min addi nene makko ka laptaan ga. Ça va, chérie? Bobolle. Je suis avec mon bébé. Je suis avec ma belle-fille. Docteur, vous allez bien? Merci. Alhamdulillah. Hannde noon on tino no marno golle ka suudu moƴƴa. Bureau makko nawni. Menen ɗo ko menen o ɓe journaliste ɓe ɓen addi ɓen ɗimmojo amen on no ton Ablaye. Ramadan, ça va, aɗa e jam? Salam, ndaar no woni yaarude. Ka pharmacie. Jelu o. Yaw seeɗa an kadi. O, menen ko debbo, debbo ɗon to bo adduɗen o woni. Menen ko yeeso to woni, na on ɗo. Ah, Mariam, oui. E ko menen. Pour les examens. Les examens? Ah. Ah, ouais, c'est pas grave. Yeey, soode on ɗum on kadi pharmacie lekki elle. Ko pharmacie ngal latta mi mari nder gam sikki. Hannde ɗum mi yawno ɓe ɓe ko indi won. Ko windi. Honto pharmacie ngo? Naka labo on kamɓe yeeyi waɗugol. Ah. Uttane lan o biscuit ɗo. Uttane lan ndiyam. Ɗo kadi o nawna. Eyi, no soodani bobo jus ɗuma. O ngannditi. Jam tun ni? Oui. Partagez-moi l'émission, on va trouver les parents de cette fille, hein. Chéri Coco. Ñaam na. A yaray jus. Allô? Hakkunde mon ñalla haa jooni o yaali woni 14h44. Ko jooni hetti ɗon, ko ɗum haalduɗen hakkunde mon ñalla. Yo jonnu on ɗon yaw. Menen meɗen sikkude noon mi yahi men tawa on gayni golle ɗe. E pawno ɗon yiɗi sama kala e golle. Ma chérie, allô? Allô? Jonnu ɓe ɗon nani? Min na sikkude ɓe gayno waɗugol hay ɗum jaka joom ɓe buujaali yawgol. Vraiment, c'est pas encourageant, je te jure. Ɗon anndi mi ɗano ɗetton ni mbuuɗi an gaynon golle ɗe, abbe taw, allô? Ɗon anndi mi ɗano ɗetton ni mbuuɗi an gaynon golle ɗen ka? To waalu hannde o waɗaali golle ɗen dey. Awa, si mi gayni ɗo, miɗo yaade toon. Ii. Kono mayta waɗen ko fuɗɗiɗen kon to taw, lannane lan ɗon. Ina ɗo jus baba, mi soodi ari nani? Non, ko nene makko joni, woni joni. Nene makko? Kanko ne. Yo ɓeydu, yo ɓeydu to. Acciri ni. Yarni mo kun ɗata. Acce yarni bobo. Yo ɓeyde, nene bobo, ɓeyde kan nani. Andi ɓe ñaamaali fuy. Nay so hoccal no, so hoccal. Ñande ko nelaw ko. Ñaama no mbiɗa chéri. Abe. Mes amours, partagez-moi l'émission, j'ai besoin de retrouver les parents de cette fille. Baba, salam aleykum. On buuji? On buuji? Awa, baba. Tokora e, Allah noddude ma. A yehi to? A hendike? A naɓi? Mi andi a naɓi. Ko a wonno ko minnu ma kon ka? Ka ɓay ari a wonno ko goɗɗum gona ko minnu ma. Ça va? Ça va bien. Elle est malade? C'est sa maman que nous avons retrouvée dans les rues. Même elle, elle est malade. Même elle, franchement. On peut faire une consultation pour l'enfant, vous êtes là-bas? Viens voir le bonnet, après je monte à l'étage. Montez là-bas. Merci beaucoup. T'as vu comment elle est? Vous avez bien travaillé, wallahi. Merci. Elle est tellement... J'ai dit, moi aussi, je vais briller chez moi. Madame va venir briller. Ah, la maison là. Ah, d'accord. Je croyais que c'était l'enfant qu'on avait envoyé ici. Non, non, non. Elle s'est rétablie. Elle s'est établie. Et l'enfant qu'on avait envoyé ici, celle qui avait son gonflé là. Enflé là, oui. Ouf. Il y a du mieux pour elle. Elle est revenue même. C'est ça, la référence, c'est pas une incapacité, mais il faut vraiment, si quelque chose te dépasse, envoie ceux qui savent plus que toi. Exactement, c'est ça même. Quand vous êtes là-bas, on va essayer d'envoyer la petite aussi pour une consultation. Sa maman est hospitalisée ici. Non, en tout cas, elle est malnutrie. Les chevelures là, ça indique une malnutrition. N'est-ce pas? Et ils sont au village. C'est ça, c'est la malnutrition. Ils sont au village. Tu sais, aujourd'hui, vraiment, c'est pas facile. C'est pas facile. Pas du tout facile. Mais ça va aller. Oh, merci pour tout ce que vous faites. Merci, docteur. C'est vraiment gentil. Prenez bien soin de vous, à tout à l'heure. Assalamu alaikum, baba. Voilà, voilà. Awa. Ko laptan jano mamu ngana. Ɗo sikole ko bale ton. Woy, wona bale to ye ko ga. Ko laptan jano mamu baba me woni na bale ko mamu nga min ni on avariya ko ɗon ɓe jippini mo ka makiti ɗon. Eyi, ɗon sika ko ton honno. Woy, na to men woni baba ka laptan meɗen mawɗo mamu nga men addi debbo on. Yani ɓay tawi mo sella. Min tawi min addu mo taw ga o heɓa lekkele makko ɗen. Joni noon ko mapini men ko on mbo wata men wondande makko ga. E, en honno fii no min hettora men yaakene ga suudu, ɓay ɗon anndi ko suuma ni sunna katiiji ɗin. Min en hari meɗen eɓɓiyani nebbugol sunna katiiji nokkeli ɗin fof, Allah ko seede, kono miɗo ka lapta ko min jooɗude e bobo ni. Immooɓe am ɓe no yehi ka pharmacie soodugol lekki ki. Min annda, jooni noon min annda gooto mo min jonna oɗo mamun ɗo mo ka lapta, min accataale kadi mo kanko tun ka laptan nga. Min daari so tawi ɓe heɓanay min debbo ko danko mo ga min yoɓa mo, kono ɓen ni alaa ga. O inni min ko mo bale, min annda honto e bale noon. O alaa waawde koye haalugol ɗo tigi tigi on ko so tawi woni on heɓayno woɓɓe waawa ɓe wallitaade men menen. Ara ndaarana men, ara wondana men e makko ɗo. Hay si ko haa men yaaka suudu men defa sunna katiiji ɗi men arta kiikiiɗe. Ndaaren no seyo hayfanii mo, menen men natta e mo hambale. Ko wondana men e makko ɗo ni woni ko maapinimmi kon. Wallee lan ɗum noon, baaba. C'est bon, tu as acheté? D'accord. No mbiɗe paɗe? On jaara. On jaara. Fayɓe. Naɓo conci makko ɗi. Ɗo noon ko mawɓe gooto on noddi ɗon, kalɗini ɗon mawɓe, mawɓe makko ka ko chef quartier ɓe ɓen toon, ka ko chef quartier noddi. Ambela. Jooni ɓe ko galle toon. Ko imam on min. Awa, awa, awa. Ɗon kadi noddi. Ka neɗɗo anndaaki ɓe ko mawɓe gooto on, haray imam, imam. Ila lan nani mo ko ɓe kono inete on va demander ça au grand. Si elle veut, elle arrive à parler un peu. Viens, tu vas envoyer le téléphone de grand imam. Ar ɓe yewta ɗon. O wallito en kan kadi. Eyi, o wallito en fii Allah. Enen bobo wallito en, o haalna en ko on to woni. Enen en natta e mo hakka maɓɓe, annden kori ko jang to yaltani o leer ɗo. Ne? Hara kadi ɗum ɗo heɓoytaamo to. Sina ko wiɗo kon ka Allah. Tu vois, c'est vraiment, même après le sérum, on peut l'embarquer et aller partir avec. Yes, ko jemma e wawa e mo nattuɗa ella. Il faut payer là-bas, paye. Mama mi yewtude e goɗɗo kadi. Ça, c'est non. E ka pejjati ari ɗo go joni meni woyɗen ɗo normalement. Consultude oɗo e ka. Ko an? Oɗen ɗo consultude bon, mo mari malnutrition. Ouais, choc ɗi ko ɗum woni, wallahi. Ɗum ne. Elle ne mange pas. Ne man konto iwi Arab lay. Ye? Allah. Tu as vu comment elle est, le bébé, son ventre? Mina, renno, kono waɗi ɗum? Ouais, yuufi seeɗa. No yuufi? Seeɗa. C'est qu'elle ne mange pas, quoi. Ko malnutrition. Docteur, hannde kadi min arani on ka laptar. Hannde kadi minen ka laptar mon ɗo. Ko ni tun ɓe arata ɓe tawmi. Wallahi, kono si ɓe ngari kadi o wiyatana min ko ɗum waɗi si ɓe ne suttiyaru ga. Docteur, vous allez bien? Ça va, ça va. Merci. Ablaye, Ablaye, il a pris. Allo? Faɗe yo don e sonnaajo on ndaaren so waaway haalande en konto e toon, nani? Wa, ɗo. Wattu. Ablaye! Ko fii yo ɓe anndi kañen toon. Ndaar so waaway ɗon, Ablaye, fii Allah. Bobo laɓaaɗo. Hande branche. Ah. So wowli ko ɗon facilité tan. Keke awi ɗum ɗi. Wano, wano, ɗum. Ye, hande noon na ɗuuɗi e hoore. Ye, trop. Bon, maayi wallahi. Ɗo ya ɗum na ɗuuɗi labbe kadi. Voilà mes amours, assalamu alaikum, je vous fais coucou. On est là, il est là. O, nane mi nan mi wano expliqué nder ga o césarienne, ɗum o heɓuno par césarienne quoi. O douleur makko seeɗa par rapport à ça. Muusude mo quoi, opération. Ene problème Fatou. E Fatou noon. Voilà mes amours, voyez la petite. Honto yaate? Laɓe. Ah, elle vient. A hoora? A heɓi jelu, hannde suumay ko jelu heɓi. Jiw, kono inteɗa? Jiw yo. Jiw labaku. Ko ɗum nde pièce d'identité no moƴƴi ka yaate, o ko yaate. Ɗum ɗo waawi yawgol. Inni yaami yen. Ndaara si ɗo waawi chéri. Mi sonnima paɗe, watti paɗe. Ɓe foti ta. Ɓe dada. Eh? On jara. Salam paɗe yen. Paɗe ko. Jarama e biro. Ɓe wande mo sérum jiɗi. Ɓe wande mo sérum jiɗi. Bobo laba ko ñimmi daro ɗan da si ɗa wawi daro ko. Yo, salam ko ko innuɗa ko. Ko malnutrition o. Ablaye, ko malnutrition o. Qui m'appelle? Qui m'appelle? Oh, attends. Ko jus o on addi ga? Jus maɓɓe on ni on ɗon ko jus nene bo bonni ko mawɓe yalti. Yo yaru moƴƴa. O mi ala o ari. Ɗum ɗon o e bobo on heɓi. Jonnu mo tun o yara. O harali. Adde biscuit bobo, ñaam biscuit. Ñaam. Oya biscuit. Paɗe. Ñaam. No weɗi ya? Bobo labaɗo. Hono inteɗa? Yewtude e makko ka ɓe gayni ya. Jaran tan. Ça va? Ça va. Alhamdulillah. Woni jam. Ba nene fof. Woni jam, vous allez bien? Vraiment, merci. Merci, tante. Je vois à chaque fois tes vidéos. Je vois, je vois. Vous allez bien? Merci pour tout ce que tu as fait. Merci, tante. Merci, tante Nani. Albarka, Allah yoɓu o. Uy. Ñaamino, ñaamo, non chéri. Kono si yaade nga suudu ma, mi naɓortama kan. Mi naɓoye. Yo mbambe. Yo mbambe. Ono duwa lowtagol ni ne. Mo lowto Allah a pas lo fo femba mo ittan ɗo sukun ɗo fop. Itta fof, fof, fof surta seeɗa. Jonna mo super appétit. Ñaamo noon. Ñaamo. Mes amours, partagez-moi la vidéo. On va retrouver les parents de cette femme à Balai. E onon kadi acce landagol lan fii Fatou, Fatou no ka maɓɓe. Nde Fatou ko bobo, Fatou taakino. Fatou ko korakiri joni faala yaade. Ɓay mo mari tan. Tokkoto ɗo o jokka. Woy. E hannde jindi e ñeenaange. Ablaye! On donne un Ablaye. On va savoir qu'est-ce qu'il faut faire. Min ko fii bobo on joni mi annda, min mi yaakere nga suudu, mi narana mi kippira fii sunna katiiji ɗin salam. Ablaye! Mon bébé. Oh, Fatou est devenue notre copine. O Fatou ko star. Naajo Fatou to. Heɓayno bonne volonté jo gooto ara o wonno no lañño haa mi waɗi fuɗo. Hono fewndo? Hono imaamu ni? Min haala ni, joni coordonnées ɗi ɓen ɓe landaade. Est-ce que ko centre non? Inde, inde. Inde. Ɗum dani en awa Dumbuya, ara Dumbuya raɓɓita nin no e famille o ngoy ton. Ko dindo dindoya ka. Noddimo ɗon, noddimo. Noddimo wara, inni yo ari. Yo war ga. Yo war kisan. O walla iji ɗo. Wallu en, yo war kisan. Kanko, on ɗum wonɗa lottude. Ñaamu noon, ñaamu an kadi boobon. Noddi yo ar kisan, ɓe tumutuma kon ara ko taptan ñan. Jooni ɓe yiltike ne? Kam galat tan ton ɓe yaɓo bane. Ko baɓe fof ari seenike to. C'est pas mieux si o hewti ɗo, o ɗaɓɓita. O ɗaɓɓita on ɗo. Yaay, o ɗaɓɓita o yiyaali won ɗaɓɓiteede fii mum on salam. Noddanamo téléphone inna min min ni yo ar ga. O kamɓe woni ɓe dinnoya, kamɓe wata ɗaɓɓitani o so ɓe yimo jonka sa ara mo anndi ma so o yewti fulawa haray on ɗon annde konto e fulawa. Enen e wata anndugol ɗum ɗo. Jooni accu o ara noon o wallito en kanko, kanko mo taaki to ɓuri en enen. Mi anani o min la mari hannde suna kadi notte. E Dumbuya, ko min Mariam, min ni. Mi faala ya arɗo jooni jooni meɗen ka laptan mawɗo Mamoun ɗo. Fii Alla, c'est urgent, ko debbo goo men hocci ka travaux ɗo. Allo? Ko debbo goo men anndaamo noon jooni mo nawni men addi mo ka laptan. E mo wondi e boobo. Jooni noon men addi mo ka urgence ga men anndaa ko honno men fuɗɗitorta ɗum ɗo, wallahi. Ɓay noon o sifike o ko mo bale ton. Ɗa ɓuri men anndugol pigi ɗin. O wini kadi jooni kadi mo dindoyaa wo. E Ablaye mo naɓi téléphone o ɗo ko mo ton. Ko Dumbuya ni. Aw. Attends d'abord. Jiw ñaamo an kadi. Yarno jus o. Ka travaux ɗon goɗɗo wari wallini mo baaba. Tof o ɗum. On no chauffeur jo annda si ko ɗum o. O haalnayno tun julɓe ɓen kon to itti o nene boobo. Ah, addira mo ɗo. Allah haala nene boobo ko ɗum. Ala ko chauffeur jo addira mo. Na kanko koye haali, kanko alaa waade haali, ko wonnooɓe ɗon ɓen, tawi ko goɗɗo cippini mo ɗon, tawnde ɓen ɗon. Kanko alaa haalde. Ka dambugal on ɗon ɓe jippini kañum nene boobo on, affaire yaɗaade. Mbino walla no wonɓe ɗon ɓe waɗa hito e o équipe boobo. Ye, ala min yo mi yaw. Allah ko amin. Ok, merci. Oɗo, mi, oɗo no anndi ay baabe makko. Na? Mo anndi baabe makko. Dumbuya? Be makko noon feƴƴini ko. Oɗo. Ah, mo anndi famille. Mo anndi famille on quoi. Mais kanko wonmo ka Buru, mais est-ce qu'il ne faut pas aller là-bas avec Doumbouya, prendre un membre de sa famille et revenir? Ko hombo wono anndi famille ko Doumbouya? Oɗo mo anndi o. Ko Doumbouya koy ni. Ii, ko ɗum noon. Tanan Doumbouya addi téléphone o. Si ɗum mi ananalama Doumbouya ara yande ka maɓɓe. Allah aninta ko tagi ko. Subhanallah. Ça, maintenant, pour gagner en temps, si on peut aller chercher. Il le faut, chéri. Il le faut, ɓay ko ma waɗen ɗo hannde kadi. Doumbouya o. Tanti ko moy bobo. Woy, addu ɗo hay fii. Kadi ko ka. Mi ɓay ko yo. Accu kupa mi nodditam ka téléphone an. Kanko wala. Awa, on décroche donc. C'est un peu rapide. Addu ɗo. Allo? Ko Pipa woni wala accude noon de, ko deƴƴitata. Ah, ɗo yaayo. Habiba ba, Habiba ba. Dumbuya na? Ko goonga ɗa anndi famille makko on tigi? Ko honno noon jooni wonɗen yiirde famille makko mbele ɓe wallitoo men ka laptaan ga? Jooni mi faalaya yaw ka ɓeynguure makko. Addanora men ɗon sonnaajo gooto. Arton ka laptaan meɗen mawɗo Mamoun. Déjà ɓe wallini mo ga, menen men ƴetta frais ji ɗin fow. Hare ɓe anndinay kori ko jang. Hara so hettike ga en anndi kon to nattete mo, parce que men alaa ko wonda makko ka laptaan ga Dumbuya. Allo, kono Dumbuya ko urgent de, mi anndaa ko si tawi woni ɗa faamude. E Dumbuya, Allah waɗu barke giggol men ngol, eppaɗa, eppa ka aden, a jaaraama Dumbuya. E tawi ko an ittanta men kadi nde mapunde ɗo honno. Dumbuya ko goonga anndi famille makko on. E accu mi lanndo de salam. Na? Ko honno non hiɗa yahande mo jooni ɓe ara? Awa ko an tun men ngabbi men defaali sunna kadi taw. Dogu dey mi jeejiima. A wuttoto ga chéri. Ɗa wuttoɗa ga. Awa. Ko ɗum maapi. Sumay nene ko tan oya no jombi. Si tawi woni wo hande o ga woni huntaade. Yo ara o huddora tuba fala ka ma ka oɗo ba ka. Goɗɗo men woni wonde ɗo haa wara. Est-ce que na goto ndi yalti wande? Oui, puisque gogo. Ah, ah, c'est bon, c'est bon. Yo ñaama jotto ɗo. Kam la joɗɗina. Malnutrition gogo wonde. Dogo chéri. Ah. Ko nala tawi yiti famille makko ne. On peut espérer que nous avons retrouvé sa famille. C'est ça? On a la certitude, non? Kanko Ablaye kono. Kono? Wayno jooni ɓe Dumbuya ni no anndi famille o. Hannde yaade ndaare jooni en accira ni on direct on. Aw. So yetti famille o nde en anndina ɓe na. Bye bye.